الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله وسلم وبارك على نبيه الأمين وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان واستن بسنتهم وسلك طريقهم إلى يوم الدين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم اجعل علمنا حجة لنا لا حجة علينا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال المؤلف رحمه الله: مستقر الأرواح. عقد ابن القيم فصلا ذكر فيه أقوال العلماء في مستقر الأرواح، ثم ذكر القول الراجح فقال: قيل الأرواح متفاوتة في مستقرها في البرزخ أعظم التفاوت. En yetti Allahu subhanahu wa ta'ala, tedduɗo, mawnuɗo, toowɗo, seniiɗo, handuɗo e yetteede. Yen tori yo juulu e Nelaaɗo meɗen Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, o mo o nuli e meɗen sabu yurmeende. Yo juulu e sahaabaaɓe ɓen fow, o juula e hoore kala jokkuɗo diina ka ɓe jokkunoo kan, Allah tawor kan diina jokkuɗen. Allahumma amin. Wallifiiɗon ɗo, yo Allahu yurmin en, yurmina mo. O fiɓi ɗo dambugal fii ɗi ruuhuuji. Ruuhu neɗɗo on ɓaawo on tigi maayi, ko honto ruuhu on wonoyta? O wi'i: "Mustaqarrul arwaahi", ñiiɓirde, demmbirde, wonirde ruuhuuji ɗin. Si ruuhu on sortike ka ɓanndu, ko honto wonata? Ko haani ɗaɓɓiteede annde ka. O wi'i ɗo: "Aqada Ibnul Qayyim", Ibnul Qayyim o fiɓi, "faslan", keerol. Ani o moƴƴini dambugal ka deftere makko. O jogi deftere no wi'ee Haadil Arwah, tañini haray ko ɗon o wowli fii ɗum ɗo. Ɓe inna aqada baban, ma ɗum aqada faslan, ay khassasa baban aw khassasa faslan li kaza. O hertini dambugal, e ngal ɗon dambugal ko honɗum woni ɗon? O wi zakara fihi, o janti e ngal dambugal ɗon, aqwalal ulama'i, konnguɗi karamokooɓe ɓen, fi mustaqarril arwahi, ko ɓe yewti kon fi ñiiɓirde, tabitirde ruuhuuji ɗin ɓaawo ɗi yalti ka ɓalli. Thumma dhakara al-qawla ar-rajiha, refti o janti non konngol jiccungol ngol, ɓay o jantike yeddondiral ngal hakkunde karamokooɓe ɓen, fii ɗi ruuhuuji ko honto ɗi wonoyta. O janti konngol jiccingol ngol, o fagala o wi'i, qila, wi'aama, al arwahu mutafawitatun fi mustaqarriha. Ruuhuuji ɗin no daɗondiri, no ɓurdi ka ñiiɓirde majji, fil barzakhi, e nde nokkuure wi'eteende barzakh, ɗum ko hakkunde aduna e laakhara. Ko noon wiyetee barzakh, ka frontière ɗon. O wi a'zama tafawuti, ko ɓuri mawnude e ɓurondirgol. Wano anndirɗen no yimɓe ɓen, ka ɓe ñiiɓi ɗon aduna ga, ka ɓe ñiiɓi ɗon, ka ɓe hoɗi ɗon, ka ɓe woni ɗon, no ɓurdi. Woɓɓe no ka palais, woɓɓe no ka togohum, woɓɓe no ka hôtelji ɗi 5 étoiles, woɓɓe no e panti américain hum. No ɓurdi. O wi ko ruuhuuji ɗin ko ɗi ɓurdi kon ka ɗi woni ton, no feƴƴiti fes, no mawni, ɓuri enen ɓalli men ɗin ga ka ɗi wondi e ruuhuuji ɗin ɗo ka ɗi woni ga. O wi, fa minha, no e ɗi ruuhuuji, arwahun, ruuhuuji goo, fi a'la illiyina, hiɗi ka ɓuri toowude ka toowoy dow ton, illiyun, dow, ka VIP ɓurɗo toowude, fil mala'il a'la, ka dental ɓurngal toowude. Wa hiya, ɗin ɗon ruuhuuji, woni arwahul anbiya'i, woni ruuhuuji annabaaɓe ɓen. Salawatullahi wa salamuhu alayhim, julɗeele Allah ɗen e yurmeende makko e kisiyee makko yo wonu e hoore maɓɓe. Wa hum, kamɓe kadi, mutafawituna, hiɓe ɓurdi, hiɓe daɗondiri, fi manazilihim, ka cipporɗe maɓɓe, ka werdeji maɓɓe. Fii kala kamɓe fof hiɓe dow ton, kono dow ton kadi no dow sengo dow. Kama ra'ahum, wano yirunoɓe non annabiyyu, nelaɗo Allah on, sallallahu alaihi wa sallam, laylatal isra'i, jemma royregol ngol. Ɓay o royrama, o tawno woɓɓe ka asama arano ɗo, woɓɓe ka ɗimmo, woɓɓe ka tammo, woɓɓe ka nayi bo, ha wano non. Ɗo ruhuji ɓeɗo ni no dow ga. Wa minha, no e ruhuji ɗin, arwahun, ruhuji goo fi hawasili tayrin, hiɗi e sokotolle colli. Hawasil, jam'u hawsal, sokotonde. Buy on honno wiyete? Sokotoɗe, ma cokotolle. Tayrin, colli, sokotoɗe, colli, khudrin, haakuɗuɗi. Colli no wawa haako. Tasrahu, hiɗi ora, saraha ko yahugol, hiɗi yaha jinda, fil jannati, ka aljanna, haythu sha'at, kala kadi faala. Allah no waɗi ɗi wano boofo kun ampul tumbirte e gufufol muɗum. Hiɗi nder ton, ka sokotoɗe colli, hiɗi nder ton colli ɗi no yaha jooɗo ɗo, immoɗon yaha ɗo ka aljanna. Wa hiya, ɗin ɗon ruhuji woni arwahu ba'di ash-shuhada'i, woni ruhuji yoga e yamɓe shahidi ɓen, o wi la jami'uhum, wona ɓe fof dey. La jami'ihim, wona ɓe fof. Bal accu, accu kan wuri, min ash-shuhada'i, no woodi e yamɓe shahidi, ɓe tawata man tahbisu ruhuhu, ɓe no ruhu muɗum jogite, dumbe, an dukhulil jannati, gay nato aljanna, sokane aljanna on, o nattara fes. Lidaynin alayhi, sabu ñamande wonnonde e hoore on ɗon yanɗo shahidi. Hein? Aw gayrihi, ma hara ko goɗɗum go, sanction goɗɗo go, kono ta ruhu on nattaka aljanna, tawa. Kama fil musnad, wono arnon ka musnad Imam Ahmad, an Muhammad ibn Abdullah ibn Jahshin, itta e oɗo, anna rajulan, wonde gorko go, jaa ila nabi sallallahu alayhi wa sallam, o arino ka nelaɗo. Fagala, o maaki, "Ya Rasulallah, ko an yo nelaɗo Allah? Maali, ko honɗum mi mari? In qutiltu fi sabilillahi, si mi warama fi ɓantugol lawol diina Allah, hare ko honɗum mi mari?" Qala, nelaɗo maaki, "Aljannatu, ko aljanna. Sa warama fi sabilillahi, haray ko marɗa kon joddi ka Allah ko aljanna." Falamma walla, sanga o huccutuno non kanko o gorko landiɗo, qala, nelaɗo maaki, "Illa dayna, sina hara ko ñamande mayduɗa e muɗum. Fi kala a waroyama fi sabilillahi, kono si tawi ɗa jogi ñamande, hara na ka aljanna dey taw." O wi, "Sarrani bihi Jibrilu anifan." Jibril sowndike lan ɗum nane. Sarrahu ko sowndagol mo. Sarrahu ko weltingol mo. Sarrahu ko sowndagol mo. Jibril sowndike lan ɗum nane, anifan, nane ni. Oɗo hadis no ka Musnad Imam Ahmad, himo ka Sahih Ibn Hibban, himo ka wurin ka Sahih Muslim, kono on ɗon ko hadis Abi Qatada al-Ansari. Hadis on himo selli. Wa minhum, no e ɓeɗo yamɓe shahidi, man yakunu mahbusan ala babil jannati. Mo tawata ruhu mun no dumba ka dambugal aljanna. Kama fil hadith al akhar, wan woni non e hadis goɗɗo goo, nelaɗo maaki, "Ra'aytu sahibakum mahbusan ala babil jannati." Mi yi'i ɗimmo mon on, himo dumba, himo jogita ka dambugal aljanna. Garde à vue. Mo haɗa ɗon, yo yi'a yo won ɗo, kono na ya feƴƴi ɗon on. Ino aljanna on ka dambugal, kono na tata o de. Ɗo ko neɗɗo yanɗo shahid. Wa minhum, ay min ash-shuhada'i, man yakunu mahbusan fi qabrihi, on wonowo tawa ruhu mum on no dumba ka qabru mum ɗon. Ka hadisi sahibi ash-shamla allati ghallaha, wano adno e hadis jomirawo mojeteɗo on, shamla ko dolokke wiweteɗo, ma waneteɗo, ma mojeteɗo, dolokke njano, allati ghallaha, on mo o ƴettuno e nder ko kafa kon ado sendede. Ghalla ko wujjugol, kono ko wujjugol jawdi kafaandi, maana ko jawdi heɓoyndi ka hare. Gooto e yahuɓe hare ɓen, ɓe tawata no mari ton geɓal. Si o moltike, o ƴetti ɗon goɗɗum ado sendede, ɗum wiyete ko ghulul, en ghalla. Wa man yaghlul ya'ti bima ghalla yawmal qiyamah. Oɗo o yahi, o ƴetti on dolokke, e nder gere on non kadi yeeso ɗon o yanoy shahid. Nelaaɗo, ɓaawo ɗum ɗo, summa stushhida, refti o shahindinna, o waroya. Fa qala nnasu, yimɓe ɓen woni e wiigol non, "Hani an lahu fil janna." He, félicitation makko, félicitation makko ka aljanna. Nema makko. Hani, no, newanike mo. Hemba, o yetti Allah himo ka aljanna. Fa qala an-nabiyyu sallallahu alayhi wa sallam, laɗano maaki, "Walladhi nafsi biyadihi," mi wondiri o mo wonki am woni e jungo mum. "Inna shamilata," tabiti o dolokke waneteɗo, "allati ghallaha," mo o wujjuno, "la tashta'ilu alayhi naran fi qabrihi." O huɓɓay e hoore makko yiite ka qabru makko. Muttafaqun alayhi, hadis no fotta sellugol muɗum. Himo kadi ka Sahih Ibn Hibban. Wa minhum, ay min ash-shuhada'i, man yakunu maqarruhu babal jannati. Mo tawata kañum ñiiɓoygol muɗum ruhu on ka ñiiɓata ɗon ko ka dambugal aljanna, kama fi hadis Ibn Abbasin, wano arnon e hadis Ibn Abbas, o maaki, "Ash-shuhada'u ala bariqi nahari bi babil janna." Yamɓe shahidi ɓen, woɓɓe e maɓɓe, no e bariqi nahari, ko ka caangol ngol ilirta ɗon, ka jalbeedi caangol, ka dambugal aljanna, fi qubbatin khadra'a, hiɓe e tant, e haakuɗuɗo. Qubba, koko mahira ni, hara no wayi, no waɗi ni wa loonde ni, ma wa waande, tant. Khadra, wertuɗuɗo, woni haakuɗuɗo. Yakhruju alayhim rizquhum, arsike maɓɓe on no yalta araka maɓɓe ɗon, minal janna, o iwa ka aljanna. Bukratan wa ashiyan, mbimbi wo kikiɗe wo. Kamɓe, ruhuji maɓɓe ɗi no ɗon, tante no waɗa ka dambugal aljanna, e takko caangol, sera caangol, hiɓe ɗon e on tant, ruhuji ɗi no e on tant ɗon, haakuɗuɗo, kono dépense on iway ka aljanna ara. Donc, so malaikaɓe, golloɓe ka aljanna ɓen, yaltinayɓe ɗon, ɓe adda ɓe ñaama. Rawahu Ahmad. Cheikh Albani maaki, qawiyun, himo jogii doole. Himo ka Sahih Ibn Hibban. Wa hadha, ɗum ɗo, ɓe yamɓe shahidi lintaɓe ɗo, bi khilafi Ja'far ibn Abi Talib. No luutondiri, no serti e Ja'far ibn Abi Talib. On kadi ko yanɗo shahid, haythu abdalahu Allahu, nokku ka Allahu wattitani mo, min yadayhi, juuɗe makko ɗen ɗiɗi, o wattiti ɗen ɗon janahayni, gabitti ɗiɗi, yatiru bihima, himo wirira ɗin ɗon ɗiɗi, fil jannati, ka aljanna, haythu sha'a, nokku wo ka o faala yaarude. Oɗo ko yanɗo shahidi, kono oɗo kañum ko noone feere. Kanko, ruhu makko on no waɗana gabitanji. O liye juuɗe gabitanji. Ko ɗin o wirirta ka aljanna, o yaha ka o faala o. Wa minhum, no e ɓe, man yakunu mahbusan fil ardi. No woodi e yimɓe mayɓe goo tawa ruhuji maɓɓe ɗin no dumba ka leydi. Lam ta'lu ruhuhu, ruhu makko on ƴawaali. Ala ko towugol, ruhu makko on towaali few. Lam ta'lu, Anndi ala ya'lu, arruhu ta'lu. Kono si lam on addaama, harfu jazmin, haray o montay harfere sakkitinde harfu illa on. Ka nu haa to en alaa ɗo. Ha? Ne Ceerno Haadi. Sa inni jooni, qada, wi'a yaqdi, sa addi lam, lam yaqdi. Da'a, yad'u, lam yad'u. A ittay ɗuma. Idan, ala ya'lu, lam ya'lu. O wi, lam ta'lu ruhuhu, ruhu makko on ƴentaali, ilal mala'il a'la, ka dental dow dowal ngal. Fa innaha, no o ɗo ruhu, kanat, o wonino, ruhan, ko o ruhu, sufliyatan, leyleyankoojo, ardiyatan, leydiyankoojo. Ley. Sabu honɗum? Fa innal anfusa al ardiyata, wonkiiji leydiyankooji ɗin, la tujami'u, ɗi renndata, ɗi mooɓindirtaake, al anfusa samawiyata, wonkiiji asamawiyankooji ɗin. Wonkiiji leydiyankooji ɗin, ɗi hiɓɓondirta jama'a, mooɓuɗo na jima'a, yiidugol e sonnaajo. Ko ɗi mooɓindirtaake, ɗi hawtite e wonkiiji asamayankooji ɗin. Kama la tujami'uha fi dunya, wano woni ɗi mooɓondiraali e majji, ɗi hawti e majji ka aduna. Wa nafsu allati lam taktasib fi dunya ma'rifata rabbiha, wonki ki faggitaaki ka aduna ga anndugol jeyɗo ki, wa mahabbatahu, e yiɗugol jeyɗo ki on, wa dhikrahu, e jantagol innde jeyɗo ki on, wal unsa bihi, e ittorgol mo wula, wa taqarruba ilayhi, e ɓattagol mo, kiiɗo wonki, hiya ardiyatun sufliyatun, kiiɗo ko wonki leydiyankohi, leyleyankohi. Wala takunu, ki wonoyta, ba'da al mufaraqati li badaniha, ɓaawo ki sertugol e ɓanndu makki on, illa hunaka, sina ɗon ka leydi, e ki ley ga. Kama anna nafsa al ulwiyata, wano woniri non wonki dowdoyankohi kin, towuki kin, allati kin kanat, ki wonino fi dunya ka aduna, akifatan, hiki ufini, hiki ñiiɓi, ala mahabbatillah, e yiɗugol Allah, wa dhikrihi, e jantagol innde Allah, wa taqarrubi ilayhi, e ɓattagol Allah, wal unsi bihi, e ittorgol Allah wula. Takunu, ki wonay, ba'dal mufaraqati, ɓaawo sertugol e ɓanndu makki on, ki wondoyay ma al arwahil ulwiyati, wondude e ruuhuuji dowdoyankooji ɗin, al munasibati laha, nanondirɗi e makki on, ko nanduɗi wiirdata. Fal mar'u ma'a man ahabba fil barzakhi wa yawmal qiyama. Neɗɗo wondoyay e ɓe o yiɗunoo ɓen ka barzakhu o, ka ñande darngal wo. Barzakhu ko ngurndan wuureteeɗan nan ɓorde ka on tigi maayi, ɗon e immiteede. Ɓe o wondunoo e mum ɓen, ɓe o yiɗunoo ɓen, ɓe o teekondirnoo ɓen, ko ɓen o wondoyta kadi. Yawmal qiyamati, ko non ya sallallahu alayhi wa alihi wa sallam maakani on, "Al mar'u ma'a man ahabba." Ɓaawo o ari, o wi, "Enen Nelaaɗo, ko nde darngal ngal darotoo?" Laaɗo deƴƴiti wono, haa neeɓi. O lanti kadi, wi, "Enen Laaɗo, mata takunu sa'a? Ko nde darngal ngal wonata?" Laaɗo anndaa. On maaki, "Maada a'adatta laha?" Ko honɗum heblanɗaa darngal ngal, si ngal darike? Honɗum préparanɗaa darngal ngal? O ni, "Wallahi ma a'adattu laha kabira amalin." E oɗon riwaya. "Walakinni uhibbu Allaha wa rasulahu." Wa qala sallallahu alaihi wasallam, "Al mar'u ma'a man ahabba." Yaqul Anas, "Ma farihna ba'da dukhulina fil Islam ka farahina dhalika al yawm." Ha? Nelaaɗo maaki, "Ko honɗum heblanɗaa darngal?" O wi, "Mi heblanaaki darngal de, mi heblana darngal ngal golle ɗuuɗuɗe." Nokku goo o wi, "Julde buy, maa ɗum korka buy. Kono non, miɗo yiɗi Allah e Nelaaɗo. Miɗo yiɗi Allah, miɗo yiɗi Nelaaɗo Allah." Laaɗo maaki cooboti. Neɗɗo wondoyay e ɓe o yiɗi ɓen. Allah yen wondo e Nelaaɗo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɓorde ka barzakh, haa ka qiyama, ka hashru, haa ka aljanna. Sahaba ɓen inni ko ɓe welti kon nden ñande. Gila ɓe welti fi naatugol l'islam, hari ɓe heɓaali sifa on welo welo ɗum. Ɓay pellet, hiɓe yiɗi Allah, hiɓe yiɗi Nelaaɗo Allah. Idan, wonki tawaynooki fewndo ko ki wuuri, hakkitande makki alaa e ko Allah yamiri, e ko Allah haɗi. Ko welata Allah, e ko mettata Allah, ɗum na haccu makki. Kiiɗo ki woni wonki leydi. Si tawi ki yaltoyi ka ɓanndu, ki heddoto ka leydi ka, ki ƴawata dow few. Amma wonki tawoyi hari, no yiɗi Allah, no anndi Allah, no yiɗi Allah, no janto innde Allah, ittike wula o si fii Allah wowlaama. Kiiɗo ko wonki dow dowhi, ki dow. Ɓay Allah no dow. Tawi hiki yowi e dow. Kiiɗo wondoyay, si ki sertoyi e ɓanndu ndun, ruuhuji goo no dow ga, malaa'ika ɓen no dow ton, ruuhuji julɓe no dow ton, ko ɗum ɗon nanondiri e makki, ki yahay ton, o ruuhu ɗon yahay ton, tawtoya ton, ɗi wonda. Wallahu ta'ala, Allah toowuɗo, yuzawwiju nufusa ba'daha bi ba'din fil barzakhi. Allah no hiɓɓinira, o zawwaja ɗo na jombinirgol. Kono anndi zawju ko peero, ko ɗum ɗo e ɗum ɗo bakondira. Allah no hiɓɓinira, bakindira ruuhuuji ɗin goɗɗi ɗiya bako ɗiya. Fil barzakhi, ka barzakh ɗo, ɗan ngurndan wonɗan hakkunde aduna e laakhara ɗo, wa yawmal ma'adi, e ñande immital kadi. Wa yaj'alu, o waɗa, ruuhahu, ruuhu makko on kanko julɗo, yani al mu'min, ruuhu makko on, ma'a al qismi tayyibi, wondude e feccere laaɓunde nden, yani al arwah at tayyiba al mushakila li ruuhihi, ruuhuuji laaɓuɗi nanduɗi e ruuhu makko on, al mushakila, nanduɗi. Hada yushakilu hada, oɗo no nandi e oɗo. Hada ala shaklihi, oɗo ko e forme makko. Nanduɗi forme ɗin, ko nanduɗi wirdata. Fa ruuhu ba'da al mufaraqati, ruuhu on ɓaawo seedugol e ɓanndu ndun, talhaqu bi ashkaliha, o wattidoyto, o hewtoyay, o ƴellitoto e nanduɓe e makko, ko nandi e makko kon, wa ikhwaniha, e siɓɓe mum ɓen, wa ashabi amaliha, e joomiraaɓe sifa golleeji ko gollunoo, ko ki gollunoo kon. Fatakunu ma'a hunak, ruuhu on wonde e ɓen ɗon ton. Si ruuhu on serti e ɓanndu ndun, yahay bakondira kisan e ruuhuuji waaɗinooɗi no wa'i non. Ɗum, ɗin ɗon ruuhuuji woni siɓɓe mum. Ko ɗin ɗon gollunoo, ko jon ɗin ɗon gollunoo sifa ko joom mum golli kon kañum kadi. Wonda ɗon. Ɗum fof. Wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Non bandi on fof wontire ngo sengo ɗo. Wa minha arwahun takunu fi tannurin, aw fi tannuri zunati wa zawani. No woodi e ruuhuuji goo, ko ɗi wonoyta ko e nder furnu jeenooɓe worɓe e jeenooɓe rewɓe. En jannguno e darsu men feƴƴuɗo ɗo, ɓe wonoyay e tannuuru, ko walloonde. Ley on no yaaji, hunnduko on no faaɗi. Ɓe unte e nder ton. E ndun bolongooru ɗon, ko ɗon ɗin ruuhuuji goɗɗi goo, ko ton ɗi wonoyta. Wa arwahun, ruuhuuji goo, fi nahari dami, wonoyay e caaɗi ƴiiƴan no janngirɗen non e darsu men feƴƴuɗo. Tasbahu fiha, fihi, hara no fubbo e ka caangol ɗon. Wa talqumu alhijarata, tawa no moɗa ɗon kaaƴe. Kaaƴe on to tun, kaaƴe ɗen buge tun fak. Tutta kadi, moɗa kadi. Fa laysa lil arwahi, laatanaaki ruuhuuji ɗin, sa'idiha, malaaɗi ɗin e ruuhuuji ɗin, wa shaqiyiha, e malkisaaɗi ruuhuuji ɗin, laatanaaki ɗi mustaqarrun wahidun, ñiiɓirde wootere. Nano ko gooto ɗi wonata. Bal accu, ruuhun, ruuhu goo fi a'la illiyina, no dow ka ɓuri toowude toon dow, wa ruuhun e ruuhu ardiyatun leydiyankoojo, sufliyatun lesɗuɗo, la tas'adu anil ardi, ƴeeŋata ƴawa immo ka leydi few, no ka leydi ɗon. Wa anta idha ta'ammalta as-sunana wal athara fi hadha al-bab, an noon si a taskike, ta'ammala, yarhamukallah, si a taskike ɗi sunnaaji e batteeji arɗi e ngal dambugal ɗo, wa kana laka biha fadlu i'tina'in, tawi hiɗa mari ɓural toppitagol, yanganagol, anndugol ɗi batteeji, ɗi hadisaaji arɗi e ngal dambugal ɗo, arafta, a annday hujjata dhalika, dalil ɗum ɗo, hujja ɗum ɗo. Wala tadhunna, wota sikku dey, anna bayna al athari, no e hakkunde ɗi batteeji as-sahihati selluɗi, fi hadha al babi, e ngal dambugal ɗo, ta sikku no hakkunde majji ta'arudan, piyondirgol, luutondirgol. Fa innaha kulluha haqqun. Ɗiɗo batteeji, hadisaaji, maakuuji Nelaaɗo arɗi e ngal dambugal ɗo, fii ruuhuuji ɗin ɓaawo ɗi sortagol ka ɓalli. Ko Nelaaɗo sifii ɗo kon fow, ɗum ɗo fow haqqun, ko goonga. Yusaddiqu ba'duha ba'dan, yoga e hadisaaji ɗin goonginay ɗiya. Ɗi goongindiray, ɗi piyondirta, ɗi yeddondirta, ɗi yeddindirta kadi. Lakinna sha'na, kono fiyaake on. Problème on ko honto woni? Fi fahmiha, ko faamugol ɗi ngol, wa ma'rifati nafsi, e anndugol wonki, ko honɗum woni wonki taho. Wa ahkamiha, annda ko honɗum woni ñaawoore wonki kin ɓaawo ki yalti ka ɓanndu. Wa anna laha sha'nan, wonde hiki mari fiyaake, ghayra sha'nil badani, hara na fiyaake ɓanndu ndun. Wa annaha, no ki wonki ɗo, ma'a kawniha, wondude e wonoygol ki, laatagol ki fil jannati, ka aljanna, fahiya, kanki kadi, fis sama'i, hikka ka asama. Wa tattasilu, hikki jokkondiri kadi, bi fina'il qabri, e dingiral qabru on, fina, tande qabru on. Wa bil badani fihi, e wonde e ɓanndu kadi wondu ka qabru ɗon du. Wa hiya, no ki wonki, asra'u shay'in, ɓuri yaccaade huunde fop, harakatan, ka memminagol, wantiqalan, e ka eggugol, wa su'udan, ka ƴawgol, wa hubutan, e ka cippagol. Ko ɗo problème o woni. Wo nawnde mo maakuuji Nelaaɗo ɗin ɗi piyondirta fes. Kono fiyaake on ko faamugol taw ɗi hadisaaji. E faamugol ko honɗum woni faanda an-nafs, honɗum woni wonki, ruuh, ko honɗum woni ɗum. E fiyaake mum ko honno woni khasa'isuuji mum, spécialité mum, ko honno wa'i, honɗum waawi waɗde. E ruuhu on ma wonki ki ɓaawo yaltugol ka ɓanndu, kañum kadi no jogani hoore mum kiyan, no jogi forme. Kono ɓay yi'ataako, welaa fii. No wayi ko wiyeten courant ari, courant yahi. Si tawi jooni a itti o ampoule ɗo, a seeriti, a ndaari ɗon, a yi'ataa ko woni courant. Sina sa memi tun, goɗɗum waɗa yana. Courant no ga, courant no ga. Kono a yi'ata, a lunnata ko luuɓa. A mettata, annda no haaɗe ma, no lammi ma, no ɗuman ni. Si courant on kuppi ɗo, iwi ɗo, ko honto ɗi yahata? Honno ɗi ardata? Ɗum ɗo ko huunde jiɓunde. Na jannguɓe science muɗum, ɓe wawata anndude. Donc ko ni, fayda ko ni woni no wawi misude hakkunde ɓanndu ndun wondu ka qabru ndun e ruuhu on. E mustaqarru on to. Jooni ɗi courant ji si wi ɗo kat, suwa ɗi hooti kaleta. Hiɗi ton. Ma ɗi hooti tombo. Ma ɗi marike ka transifo. E misal. No waawi hara ko niveau transifo on ko ɗo, ɗi kuppi ɗo kono ɗi ka transifo. No waawi wonde ɗi memoyi kaleta ton, ɗi alaa hay ka transifo ɗo, fes alaa ɗo, ɗi hewtoyi to. Donc ko non, yani no faamorta non, ko ɗum waɗi jooni, si neɗɗo yahi juuragol siɗɗo mum, ari hadisaaji wonde ruuhu on artay, o anndita mo, ko kaari ni. Mani arti fip. Kono luttata wonde ɗon, waawi kadi yaha. Ko ɓayi ɗum ɗo no hecci haqqille men ɗen few, anndi ko a yi'aali haa hannde. Haray kara han wawata anndude imaginugol tigi tigi muɗum, haqiqa muɗum. O wi ko ɗo muradu woni. O wi ruhu noon no yaawi fii. Yani ko yaawi ko fof ko ruhu on ɓuri yaawde fii. Fii memminagol. Pileyno ɗo, pileyno ɗo, pileyno to. Wonde taw eggi iwi ɗo yahi to, ƴawgol ngol e cippagol ngol, fip, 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 nde wotere, cip, cip, cip. Ko ɗum waɗi hadisaji go ari holli ruhu on harayno ka asama. Hadisaji go holli ruhu on wonde harayno wondi e ɓandu ndu ka gaburu, no landede, no joɗɗinede, no lettede, no waɗeni, no watteni. Hadisaji go ari wonde ruhu on no ka aljanna, ma ruhu on no ka yiite, ka ɗuma ka ley, ka yiite ngen takko, ka yiite ngen kange woni ɗon. Joni si a faamaali ɗo, ayna no ko honno ruhu o wonirta dow ga, o ara wona ɗo, o wona to nono, men faamanaali ɗum ɗo. Ko ɗum o faala e wowlande ɗo. O wi ruhu on o tabitano ko gootum. Hadisaji go holli wonde ruhu on hino ka aljanna. Hi, pellet, wonde haray mo to. Kono wonde haray mo ka gabur ga, ka ɓandu ndu woni ɗo. Wonde himo ka asama dow ga. Wahlumma jarra. Goɗɗi goo no neminede, goɗɗi goo no lettede. Wa annaha, no ruhu on ma wonki kin tanqasimu, no sendito ila mursalatin wa mahbusatin. No woodi wonkiji goo ko accitaɗi, hiɗi yahude, ɗi jindude. Goɗɗi goo no jogita taw. Wa ulwiyatin wa sufliyatin, e dow dowji e ley leyji. Walaha, no woodani kadi wonki kin, ba'dal mufaraqati, ɓaawo sertugol e ɓandu ndun, no woodani kin wonki sihhatun, cellal, wa maradun, e nawnaare, wa ladhatun, e dakamme, wa na'imun, e neema, wa alamun, e muusendi. A'zamu, ko ɓuri mawnude, mimma kana laha, ko woodanno wonki kin, haala ittisaliha bil badani, alhaali ki jogondirgol e ɓandu ndun, bi kathirin, ko ɗuuɗi non. E maana ruhu on, ma ki wonki ɓaawo ki yalti e ɓandu ndun, ki nawnay, ki sellay, ki heɓay dakamme, ki heɓay neema, ki heɓay muuseendi, ki heɓay metteende, ha, fop haray no heɓake. Wano ki jogii ɗen so Alle ɗon, ɓuri ko ki joginoo fewndo ko ki wondi e ɓandu ndun. Fa hunalika, no ton alhabsu, dumbegol, wal alamu, e muuseendi, wal adabu, e lette, wal maradu, e nawnaare, wal hasratu, e niisutugol, niise, perde, ande. Wa hunaka, no ton kadi alladhatu, dakamme, wa rahatu, e fowtere, wa na'imu, e neema, wal intilaku, e werlitegol, yahay ka faala intalaga. Wa ma ashbaha halaha, emba no nandi alhaali ki wonki ɗo, fi hadha al badani, e ndu ɓandu ɗo, bi halil badani, e alhaali ɓandu, fi batni ummihi, si tawi ɓandu no ka reedu nene mum. O wi emba no nandi, no nandi ki wonki, ɓaawo ki yalti ka ɓandu. No ki wondi, non kadi hara ki jokko, ki aray wonde ki wonda e ɓandu ndun, wono wayi wa ɓandu wondu e nder reedu nene mum. Maana boobo no woniri no ka reedu nene makko. E alhaali wonki kin e ɓandu ndun ka hayatu barzakhiya, o wi no nandi ha. Wa ha, yani no wawi boobo on wi'ataake mo ko indépendant. O wonda e nene makko. Wi'ataake kadi ko kanko woni nene, kanko e nene makko no jogondiri hunde ko serti ala. Ko teral e teral nene makko. La. Seeɗa sengo ko sa ndaari ni, a taway, hii, ko konti teral e teral nene makko, puisque no humondiri, ay alimentation makko on ko e nene makko woni e rewde. Kono sa ndaari nokku goo, a taway o memminoto, nene makko ara no ɗaani. O ɗaanoto nene makko no memminaade. O nawnay taw nene makko nawna, nene makko nawna taw o nawna. Ɗon ka sa ndaari ko sengo ay ko indépendant. Donc ko ni o addi ɗo misal no faamiren hakkunde ruuhu on e ɓanndu ndu ka hayatu barzakhiya. O wi wa halatuha ba'da al mufaraqati, e alhaali, wi maana ruuhu, fewndo ko woni ka ɓanndu, fewndo ɗon no wa'i wa boobo on si tawi no ka reedu yumma mum. Wa halatuha, e haala wonki ki ba'da al mufaraqati, ɓaawo ki serti e ɓanndu ndun, bi haalihi, e alhaali boobo on, ba'da khurujihi, ɓaawo yaltugol, min al batni, ka reedu yumma makko, ila hadhihi dar, o ari e ɗe galle ɗo, ka aduna ɗo. O wi no nandi ha. Fa li hadhihi al anfusu arba'u durin. O wi ɗi wonkiiji no mari galleeji nayi. Kullu darin, galle be galle, a'zam, ɓuri mawnude, min allati qablaha, edi galle wonɗe ɓaawo mum ɗen. Ko galleeji nayi, attoray o galle ɗo, ara e ɗimmo on, ara tammo on, ara nayaɓo on. Ɗimmo on no mawni ɓuri arano on. Tammo on no mawni ɓuri ɗimmo on. Nayaɓo on no mawni ɓuri tammo on. O wi, "Addarul ula, galle arana ɗen non, fi batnil ummi, ko ka reedu yumma on tigi. Wonki kin hari no ton, no wondi e ɓanndu ndu." Wa dhalika, ɗon non woni alhasru, suregol, happanegol beru ka wonata ɗon, hasru. Wa dig, e ɓitteendi. Wal gham, e sunu, e tampere, e annde. Wa dhulumatu, e niɓe athalath, tatiije ɗen. Ka reedu yumma on tigi ko ɗum ɗo fayda woni to. No ɓitti ko beru espace on no fanɗi haa feƴƴiti, no anndirɗen non. Satte ne wonata ɗon haa inna non mi ronkiɗo jooni, accu ɗo mi sotta ɗo mi yaha ɗa. Ɗon ko galle go. So jibinaama o yalti ka aduna, o inna alhamdulillah. Kono wasi jibini tun fonto waɗa ni. Bisa no ñuuɓi waɗi ni. Wa daru thaniyatu, galle ɗimme ɗen, hiya daru allati nasha'at fiha. Ko ɗen woni galle ɗe wonki kin njanɗi e mum. Wa alifatha, wonki kin woowi ɗen galle ɗon. Waktasabat fiha al khayra wa sharra. Wonki kin faggiti e ɗen galle ɗon moƴƴere e bone. Wa asbaba sa'adati wa shaqawati. Wonki kin faggiti ɗon sabuuji malegol e sabuuji malkisegol. Ɗen ɗon no yaaji ɓuri galle wonno, ka wonno ka reedu yumma makko. Wa daru thalithatu, galle tamme ɗen, darul barzakhi, ko galle heedoode barzakh ma nde nokkure ɗo. Wa hiya awsa'u, ɗen galle ɗon ɓuri yaajude min hadhihi dar, e ɗiɗe galle ɗo ka aduna ɗo. Wa a'zam, ko ɗen ton ɓuri mawnude. Bal accu kan wurin, nisbatuha ilayha, eɓɓindirgol ɗen galle ka barzakh ton, e ɗe galle ka aduna ga, ka nisbati hadhihi dar, no wawi eɓɓindirgol ɗe galle aduna ɗo, ilal ula, e galle aran ɗen ko reedu yumma on tigi. Bi maana, no aduna on ɗo yaajiri ɓuri reedu nene, reedu sonnaajo, ko non kadi barzakh on yaajiri ɓuri o aduna ɗo. Ko ɗum o faala en wiide. Wa daru rabi'atu, galle nayaɓe ɗen, darul qarari, ko galle deeƴere, galle dembugol. Wa hiya al jannatu wan naru, ɗum le ko aljanna on ma yiite nge. Fala dara ba'dahuma, galle go ala ɓaawo ɗen ɗon ɗiɗi. Wallahu yanquluha fi hadhihi dar, Allah no egga wonki kin non e ɗe galle ɗo, ma ɗi galleji ɗo, fi hadhihi dur, e ɗi galleji ɗo, Allah no egga wonki kin e ɗi galleji ɗo, itta ka galle reedu, adda ka galle adna, naɓa ka galle barzakh, naɓa ka galle ñiiɓirde, laakhara, tabaqan ba'da tabaqin, étape par étape. Hippoode ɓaawo hippoode. Hatta yuballighaha ad-dara allati la yasluhu laha ghayraha aw ghayruha. Haa Allah hewtina wonki kin ɗen galle ɗe tawata galle goo moƴƴanta wonki kin sinaa ɗen ɗon galle. Wala yaliqu biha, fodda e wonki kin siwaha, sinaa ɗen galle ɗon. Wa hiya allati, ko ɗen ɗon woni galle, khuliqat laha, wonki kin taganaama ɗen ɗon galle. Wa huyyi'at, Ma khuliqat laha, ɗen ɗon galle taganama, moƴƴinama sabu ɗen ɗon kin wonki ɗon. Ma wonki kin taganama sabu ɗen galle ɗon. Wa huyyi'at lil amali, o wonki kin préparanama, heblanama fi gollugol golle al musili ilayha, hewtinoje ɗen galle ɗon. Walaha fi kulli darin min hadhihi duri hukmun wa sha'nun. Wonki kin no mari kala galle, e ɗi galleji ɗo hiki mari ñawoore e fiyaake, ghayra sha'ni dari l ukhra, ko nanda, ko yiida, jeyda e fiyaake on e galle ɗeya. Yani no wonki kin wa'i non ka reedu nene makki, kañum e ɓandu ka ki woni ɗon. Ɗum ɗon e no ki wa'ata non ka siki on tigi jibinama, ɗum ɗon harayna gootum. Ko non kadi alhaali wonki kin e ɓandu ndun ka aduna ɗo e no ki wa'oyta non ka barzakh na gootum. Wano woniri non no ki wa'ata non ka barzakh, fiyaake makki on e fiyaake on laakhara to kadi na gootum. O wi, "Fatabarakallahu," Allahu jarama. Barkini Allah, senike Allah, towi Allah. Fatiriha. Fatabarakallahu fatiruha. Allah jarama taguɗo ki wonki. Wa munshi'uha, sincuɗo ki wonki. Wa mumituha, warowo ki wonki. Wa muhyiha, wurnitowo ki wonki. Wa mus'iduha, malnowo ki wonki. Wa mushqiha, malkisowo ki wonki. Oɗo jarama, o senike, o towi, o mawni. Alladhi on fawata o ɓurdindinni baynaha hakkunde ki wonki fi darajati sa'adatiha, darajaji towal malal makki on, wa shaqawatiha e malkiso makki on. Wonkiji ɗin o ɓurdindinni, hay malaɗi ɗin. Ɗiya no mala ɓuri ko ɗiya mala kon. Fi kala ɗi fof ɗi malama. Malkise gongo kadi no ɓurdi, no mari darajaji. Kama fawata baynaha fi maratibi ulumiha wa a'maliha wa quwaha wa akhlaqiha. Wano o ɓurdindinni non hakkunde wonkiji ɗin ka martaba towal fi gande wonki kin, e golleji wonki kin, e doleji wonki kin, e jikkuji wonki kin. Faman arafaha kama yanbaghi, mo andiri ki wonki ɗo no haniri non, shahida o seedoto an la ilaha, hani. O shahida o seedoto an la ilaha, wonde reweteɗo ala, illa Allahu, so wona Allah wahdahu kanko tun, la sharika lahu, o ala kafidiɗo. Lahul mulku kulluhu, ko kanko jeyi laamu ngun fop, wa lahul hamdu kulluhu, kanko jeyi yettore nden fop, wa biyadihi l khayru kulluhu, ko e jungo makko moƴƴere nden fop kadi woni. Wa ilayhi yurja'u l amru kulluhu, fiyakeji ɗin fof kadi ko ka makko yiltitoto, wa lahul quwwatu kulluha, ko kanko jogii doole ɗen fop, wal qudratu kulluha, e kattanɗe ɗen fop, wal izzu kulluhu, e teddungal ngal fof, wal hikmatu kulluha, e ñeeñal ngal fof, e faamu on e ganndal ngal fof. Wal kamalul mutlaqu, kanko jogii timmal werlitaangal ngal, tawi ɗuytaare alaa hay nokku, min jami'il wujuhi, e geese ɗen fof, kala ka ndaariɗa, tawi Allah kanko o timmuɗo. Min jami'il wujuh, e geese ɗen fof. Enen no woodi timmal men ngal, no jogii al kamal, lakin al kamal nisbi. Ko timmal, kono ko pourcentage. Sa ndaari on tigi e cenɗe goy, nano ɓuri o alaa. O, a yiyantamo ɗo ella few. Kono ndaaririmo sengo go. Ɗo noon, ɗo kelɗa few, ɗo ɓe aƴƴana. Allah noon ko ɗum wiyete mutlak, ko hay nokku alaa ka ɗoytori. Ɗum noon ko Allah tun mari ɗum. Wa arafa bi ma'rifati nafsihi, wa arafa bi ma'rifati nafsihi sidqa anbiya'ihi wa rusulihi. Wa arafa, Allahu andi, bi ma'rifati nafsihi, ma ɗum neɗɗo o ga julɗo wiyanoɗo si andi dow ga, o anndi bi ma'rifati nafsi, sabu anndugol hoore makko, neɗɗo si wayi o anndi wonki makko kin, ko noon sifora ɗo ni. E o annday ɗon sidqa anbiya'ihi, goongugol annabaaɓe Allah ɓen, wa rusulihi, e nulaaɓe Allah ɓen, wa anna alladhi ja'u bihi, wonde ko ko ɓe addi ko e diina, e shariyaaji, huwa alhaqqu, ko ɗum woni goonga, alladhi, kan goonga, tashhadu bihi al-uqulu, haqqilji no seedanoo ɗum, wi'a mi seeditike, haqqilleeji selluɗi ɗin seedo wonde ko ɗum ɗo woni goonga. Wa tuqirru bihi al-fitaru, taguduyji ɗin, naturel yimɓe ɓen kadi qirro ɗum, jaɓa ɗum. Wa ma khalafahu, ko lundi ɗum ɗon kon ko ɓe annabaaɓe addunoo kon, fa huwa al-batil, ko ɗum woni meere. Wa billahi tawfiq, yo Allah hawrindini. Yani si neɗɗo yahi haa o anndi hoore makko, haray ɗum yoni waaju. O annday ɗon ɓe nulaaɓe Allah, ɓe annabaaɓe Allah, ko ɓe wowli kon ɗum ko goonga. Diina kan ko goonga. Ko e piiji ko on tigi reena kon, ko e piiji reena ɗin eɓɓete. O adani no misal, yaltugol ka aduna ɗo, yaha e ngurdam barzakh, iwoya ɗon, immitinne yawmal qiyama. Ko neɗɗo wonno ka nder reedu yumma muɗum. Tamo on tumaati ado anndude mo sikka no ɓuri ɗon alaa ko yaajude. Ɓay non waari ka aduna ɗo ne, yo, e mbaja kari are no ɓitti. No annda, pellet aduna on no yaaji ɓuri ka nder reedu. Ɗo kadi, so on tigi eggi ɗo, o yahoy to, o ina, eɓe. No hari aduna ɗum hari no faɗani en jakka. Ay ko parcelle hoy, parcelle hoy, yahay ɗo, yahay ɗo. Ko wano non woniri. En tori Allah subhanahu wa ta'ala, yo Allah faamin en diina kan faamu selluɗo. O arsika en finde sellunde. O wurna en e hoore ɗum ɗon. O tabintina en e hoore ɗum, haa o ƴetta en e hoore ɗum ɗon. O waɗa en malaaɓe naatooɓe aljanna. O waɗa ñande ruuhuuji men ɗin serti e ɓalli men ɗin, tawa ko ruuhu aliyatun fil illiyina, fi alal illiyin, e hara ko ka ɓuri toowude tun ka illiyina, ka mala'ul ala, hara ko toon ruuhuuji men ɗin wonata. En torike Allah yo waɗan en ɗum. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyyihil amin. E landal no arno ɗo. Iwrungal telen Angola, sena mi faawi. Mafaadu maggal on, ko ɗe gollondire kese. No woodi nooneeji buy jooni fii ɗaɓɓere tammaaru ndun, no porto ɓen wallindiri non, e jannguɓe fii économie on, laawi laawi wallinaaɗi anndanoo kala. No hatonjini e anndeede ñaawore lislaamu e muuɗum. Jooni lanndal ngal ko wano e nokkeeli goo e leyɗe hettiiɗe ɗen, fayda goɗɗo jogataa ko mbuuɗi nii tun. Tentini mbuuɗi buy. Ko kartal ɓe jonnata on tigi. Banki on moƴƴinta carte. Ɓen, bitaaqa mudumaja. Haray ngal no woodi ko waɗa maalumaatiji bus, information ji bus no e nder maggal. Ko ngal ɗon on tigi jindirta, ko ngal o soodirta piiji. So yahi ka supermarché, ko ngal ɗon, so o ƴetti ko faalaa kon, ɓe calculi, ɓe tawi ko jelu, ko ngal ɗon o jonnata ɓe. Ɓe waɗa ni e machine hun ni, ɓe siifa, awa, yaltina ɗon wonde compte makko on, mbuuɗi ko mari ton kon, ɓe winda ɗon, awa, men ƴetti ɗon haa saba kaari, yo ƴette ɗo, wattano men nokku kaari. Kaydi hun yaltoya to, kaydi hoy ɗiɗoy. Wonde awa men ƴetti ka compte maaɗa haa saba kaari, o ndaara tawa, hii, ko windi ɗo kon, ko ɗum ƴetta kadi ka compte. O siiña ɗon, seede, hii, mi jaɓi, o jonnita ɓe. Jonna ɓe gokkun, o heddora gokkun. Ko koy ɗon, joom place on mooɓindirta, yahoya noon ka banque, inna oo ɗo client ji mon mo jonnuno ɗon o carte, o ƴetti marchandise haa saba kaari e juuɗe amen, hino seede on. Ɓe ƴetta ɗum ɗon, ɓe transféra e compte makko, compte makko on. On carte ɗon no jogii ko cenɗe tati. Ɓe nayi ko musdirul bitaqa, moƴƴinɗo carte on, ɗum ko banque on. Hamilul bitaqa, ko an client jo on jogi mo ɓe jonni on carte ɗon. Al mustafidu min al bitaqa, wonɗo e naftorde o carte, ɗum ko mo soodoɗa e juuɗe mum on. Ko tati, ɓe ko salatu atraf. Jooni noon, hingal jogii ñaawore cenɗe, hingal jogii taho nooneeji ɗiɗi, ɓe inna bitaqatu mughatta wa bitaqa ghayru mughatta. Bitaqatu mughatta, yani ko carte suddaaɗo, maana suddaaɗo ya mari 1000 dollars ka banque. Ɓe moƴƴina kartal ngal 1000 dollars. Ɓe inna ngal kartal ɗo, ono jogii ɗo 1000 dollars ka amen. Yo ka o naɓi ngal o jonni wo, o wi yo on ƴettu ɗon e nder 1000 dollars on, ka o wi, ber ko o wi yo on ƴettu wo, meɗen newnano yo on ƴettu. Ko men newni ko yo soodir ngal, si tawi o soodir ngal, men ƴettata hay fus e juuɗe makko. Kono si ko mbuuɗi o yaltiniroyi espèce, ɗon ɗon men taƴay gokkun. Ko waɗi menen ko men faala ko yo mbuuɗi wonu ga, men gollitira ɗi. Wona yo yaltiniroy ɗi to. Ɓeyna bitaqatu mughatta. Hiɓe moƴƴina kartal ngal tawa ko ñamaande. Ɓe inna men ñawlima 1000 dollars. Men waɗi ɗi e ngal kartal ɗo. Hiɗa waawi ɗi huutorde. Yoɓitira men ɗi lewru kala, masalan, 500, lewru kala 500, e piide misal. No waawi ɓe innama lewru ndun haa jowi ko ya yoɓu men. Sa yoɓaali men feƴƴoyi woni jeego, ɗum haray na 100 dollars on yoɓata men, a waɗa men ɓeydoyay cinq, a yoɓay men 105 dollars. Penalty haray no woodi. Jooni noon, ɗum ɗo koko yowondiri e kartal ngal ni taw. Banque on si no anndi jonni yimɓe carte, jooni ko ɗum no woni konti mbuuɗi ɗin. Ɓay ɓe yahata tun ɓe weeɓita carte ngal, ɓe ina hino carte, miɗo jogi mbuuɗi 1000 dollars ka banque. Sa ndaari ɗo tawi ko chiffre ji woni ɗo e innde, adresse e ko wayta noon. A yiyata ga mbuuɗi. Ko honno mo sotta e juuɗe mum o anndirta e ngal kartal ɗo mbuuɗi no e maggal? Ko honno o wawata huutorde ngal kartal ɗo, bi maana? Ko banque on naɓa e machine hun jonna mo ko inna wa hino kun ɗo, kun ɗo ko fi kartoy koye min jonnata koye. Imma ɓe min ñawli, ma ɓe min jogani mbuuɗi no wersi mbuuɗi ka banque amen ga. Kun machine hun ɗon ko kanko hun si kartal ngal waɗama ni, ko kanko yaltita information ji ɗin ka écran wonde awa ngal kartal ɗo hingal représente dollar ha sabakare ma, euro ha sabakare ma, ɗum ɗo ha sabakare. Jooni noon, banque on moƴƴinɗo kartal ngal on, nde hiɓe moƴƴina kartal ngal, no woodi ko ɓe lanndoto faalaɗo kartal ngal on. Ɓe inna sa moƴƴinay ɗo kartal, a yoɓay innen 15 dollars. Puisque haama kartal ngal na menen moƴƴinta, ko société goɗɗo goo moƴƴinta. Informaticien ɓe naadooɓe données ji ɗin e ɗumantoɓe ko fonctionnaire ɓe ko yoɓeteeɓe. Imprimugol kadi ko données ji wonɗi ka ordinateur ɗin watta e kartal ngal, ɗum kadi ko yoɓeteeɗum. Donc, ɗin ɗon ijraat, ɗin ɗon fof, course ji fof, a yoɓa men 15 dollars. Tawi no waɗi ijraat, o hakkilɗa joɓa, hendoɗa kartal ngal. Annuellement, si tawi woni hitaande timmi, be heyɗintingol kartal ngal kadi, no woodi ko yoɓete. Ɗum ɗon ɓuri fanɗude ko yoɓete kon ka sincugol kartal ngal. Fuqaha on ɓe lanndaano ɗo jooni noon, ko banque on lanndoto ma an faalaɗo kartal ngal on, ko yoɓata ɗon ko no dagi ka dagaaki. Ko selli kon no dagi, parce que ko khidma muqabil ujra. Ko service fii ya yoɓu service on. Ɗon fayda ishkal la, ɗon ulama on mo asrno fewno ɗo, ɓe fottani ɗon hara no dagi. Jooni noon, banque on, on julaajo to jogiiɗo supermarché, mo tawata yimɓe jogiiɓe ɗi carte ji ɗo no yahude sooda e juuɗe maɓɓe, soodira o carte. Banque on naɓanii mo machine. Ko on machine ɗon janngata ko woni ka cartoy kon. Banque on, ɓe taksay o njulaajo. Wooday ko o jonni. Ɓe innay taqaadil bank min mustafidil bitaqa. Ɗo kadi ɓe ari ɓe inni, est-ce que haray ɗi mbuuɗi no dagani o banque? Ɓe waɗi ƴawa cippo, ƴawa cippo, haa ɓe waɗi takyif on. Ɓe inni jooni, taho banque on sogganii mo client. Tawi jooni fayda ɓurɓe ɗuuɗude ɓen e soodooɓe ɓen ko koy carte o jogii. Si tawi yeeyoowo on o mara kum machine on, o ƴettirta kanko, o yeeyirta o carte, fayda gooto yahata ka makko. Donc ɓe wonani mo simsar, ɓe wonani mo démarcheur, ɓe nafi mo. Ka l'islam, no sella kam inna ma jooni sa addani lan client, kala ɓe addanɗa mi ko on tigi soodi o, mi jonnete 0,5%. No dagi. Telen ɗon ɓe nafi joom place on. Ɗimmun ɗum, o machine mo ɓe addi ɓe joɗɗini ɗo, o no hatonjini entretien. Ko be technicien ɓe ara, si o paani ɓe ara ɓe dépana mo. Ko o lowanteeɗo kaydiiji, ruulooji, ko ɗon facture ji ɗin, ko ɗon ɗi imprimoto. Ɗum kadi ko yoɓeteeɗum. Jooni ɓe nafirii mo ɓannangol, ɗuuɗinangol mo client, hiɓe waɗde fereeji kadi fii on machine jooɗiiɗo ɗon. Ko honɗum hayta kamɓe ɓe lanndoo mo goɗɗum? Ɓe waɗi takyif on e on alhaali ɗon, no sella kam ɓe lanndoo mo ɗon. Kanko kadi on service ko ɓe waɗani mo ɗon, kamɓe kadi, kanko kadi yo woodu ko o jonni ɓe seeɗa. Ɓe wi ɗon ella alaa. Bon, woɓɓe wi taki no juuti, en alaa naatude toon e ɗuma. Jooni noon, problème ngo yantoy toon, honto problème on yanti? Ko ngal lanndal o suka ɗo. Jooni o joom place on, joom boutique on. Sa ari a addi ngal kartal, ɗa faala soodugol, problème alaa, a soodiray ngal, ɓe tiira, o jonne marchandise ko faalɗaa kon, kanko e banque on luttida ɓe. Bi maana ɗon a waɗii mo hiwala. A si tawi hara banque on hiɗa wersin toon mbuuɗi, maana bitaka mugatta, ko mbuuɗi wallinɗa ka banque, ɓe jonnuma embere ɗin mbuuɗi ɗi wallinɗa ka banque toon kartal ko gollitira. A yahi a ƴetti e juuɗe o ɗo, a jonnaali mo mbuuɗi, a waɗi mo ihaala, a wi jooni yahu banque on yoɓa. A transferi mo ka banque. Ka transferugol, ka l'islam, transferugol ñamaande ittande e juuɗe goɗɗo, naɓa e goɗɗo, no sella. Jooni noon, si o addi ngal kartal ɗo, o inni jooni min na marchandise mi faala. Ko mi faala ko mbuuɗi espèce. Anndi banque on ko wiino mo, he, ko ya soodir ngal de, na ya yalti mbuuɗi. Kono fii yo o yalti, yo hendo mbuuɗi, bi muujibi ngal kartal ɗo, ko be ɓe waɗa shakl soodugol. O inna siifu ɗon wona jooni mi soodi e juuɗe ma, jonnaa-mi ɗon, masalan, 500 dollars. O wi'a inna, "A, jooni non ɓayara na non, jooni ko min ko be mi yaha ka banque mi hendoyo mbuuɗi, ma mi inna banque on yo ɓe transfert nan e compte an. Jooni a accidi lan e banque on. Ɗum ɗo mi jonnitaama mbuuɗi ni nara ni." Mi waɗa e pourcentage. Wooday ko yoɓuɗaa mi. Ɓe haalda woɓɓe inna 5%. Jooni 500 dollars on, en waɗa e 5% mi jonne. Jonnaa mi ɗo dollar ji ɗin. Wa ina wastay mi soodi. Jooni lutta hakkunde ma e banque on. Jonna mo kartal ngal, o siifa, facture on yalta 500 dollars, siiña ɗon wonde a soodi e juuɗe makko, konti 500 dollars, kono na marchandise o ƴetta mbuuɗi ɗin o jonne watta ka jiifa maɗa, kono no e on 500 dollars, a jonnay mo ɗon innen 10 dollars. Ɗin mbuuɗi ɗo hendoto ɗon, ɗo daganimo. Ɗum landa ngal. Ka. Fuqaha en no ari o takyif ɗo, ɓe yeddodirgol, est-ce que no dagi ka dagaki? Mi ala addande détail ji ɗuɗuɗi nder ton, ko mi tawti ko wiɓe no dagi ɓen. Honno waɗen takyif ha wona ko dagi? Joni bi ma'ana, joni mi addi ngal kartal. Miɗo faala hendade mbuuɗi wonɗi e nder ngal kartal, ɗille mi hendike ɗi wosi ka banque mi yehi. Par ce que mi ala ka mi rewa mi hendoɗi kanji tigi. Miɗo wawi sodirde ɗi goɗɗum mi hendo. Ɗum ɗo min e banque o meɗen haalde min fotti. Kono mi hendo yaltiningal mbuuɗi espèce o newatako. Ko be mi yaha ka banque. Joni noon imma gollal yaha ka banque, no wawi ɗum kutanmi transport, kutanmi embouteillage, kutanmi daroyagol toon kadi ko neeɓi. Joni ɗon on tana ɗon fof mi watti e sokeje ma. Ƴettu ɗum ɗon, jonnami ɗo mbuɗɗi yandi ɗo, ɗo mi jogi haaje mum. Ɓay no wawi joni, no wawi hara ko mino faala mbuɗi espèce ko mi hutora. Fewndo na marchandise mi faala, na sodugo goɗɗum e juuɗe ma. No wawi ko mi faala sodude, ɗum ala e juuɗe ma ɗo an, no e o boutique ɗa, kono on ɗon kam mara machine mum. On ɗon o hutota carte. Joni noon miɗo hato jini e mbuɗi ɗo fi sodogol ɗum ɗa, mi wawata, min e on ɗon min wawata faltondirde e hoore ko carte. Joni mi ƴetta ɗo e juuɗe ma, mbuɗi ɗi mi yaha mi soda haaju an to mi ɗumanno. A wallilan ka, a wallalilan. Service no kana service. Ko service. Idan hada service yumkin an yakuna muqabilan lil ajri bitaradi. No wayi, no nandita e saftaja seeɗa. Ɓen nattanaade détail ji no luggi. Almuhim, no wayi joni fayda wano compte Orange Money. Joni si a waɗa retrait e juuɗe goɗɗo, sa waɗa retrait, ɗen andi na mbuuɗi wallinaɗi ɗin fop wata hettugol. Be accanaɓe kamɓe kadi ko ɓe metta kolli sabu honɗum, sabu service ko ɓe waɗanma kon. No gasa o wallina ɗo mo mbuuɗi himo en ville, himo ka saare. Si tawi joni ko yo jaɓodir jungo e jungo, a yoɓay ɗo, no gasa a yoɓay ɗo 15 000, 20 000, si yaha hendoyoɗaade. Joni si tawi a yoɓay ɗo joni 5 000, lonto ɗum ɗon hendoɗaade ɗo, haray nafoore waɗi ka. Idan ɗiɗa kadi ko muqabil ɗum ɗon. Ko beru ha ko mi faami ɗo, kon fewndo ɗo e beru ko mi janngani karama ko ɓen, ko mi miijiti kon, ko ɗum ɗo mi tawi. No gasa noon, ɗi, muamalaji muasira, ɓay tun nas ala e muɗum, ko ijtihad wona, ko eɓɓindiragol ɗa, oɗa yirani, oɗa yirani, ko pellet, sikki ala e mum khilaf waɗay, yeddunda waɗay e muɗum. No min faami tan no gasa goɗɗo na non faamiri. Kono min ko ɗum ɗo mi faami taw haray on ɗon joom machine. Haray si tawi goɗɗo ƴantimo mbuuɗi espèce fi gollitirgol ngal kartal ɗon, yo siifu ɗon, kanko wondamo e banque on, waɗimo e haala e banque on, so hen ƴetti ɓe haldi ɓe fotti nisba mo ayyana, pourcentage toɗɗaɗo, haray no daganimo. Mi torki Allah hawri en e sawaba. Ɓeɗo landi ko woni, est-ce que no woodi ko sendi hakkunde nafs e ruh? Ƴettu deftere no wi'e, o ɓay windo ɗo, on wawi bindi labaɗi, oɗo yafam. Deftere Ibnul Qayyim wiyetende Hadil Arwah, ƴettude ɗo janga. No woodi, mafhumu nafs mo e giti walli fi ɗon. Eñum no hakkunde wonki e ruh, est-ce que ko gotum, kana gotum? Ari e daliji hollayɗi wonde ko hunde wotere. Ari e daliji wonde waɗama atf. Al atfu yaqtali mughayara. Kono, ka haqiqa si tawi ko en, no ka ɓandu, No wi'e nafsu, no wi'e ruuhu. Sino e ɓanndu. Fen ɗo ana indi ruuhu, wa indi nafsu. Wo shay wahid. Si yalti, iwi e ɓanndu ndu fes, haray ko ruuhu wiyete. Wala wiyataake, tagriban wiyataake nafsu. Kono ɓadde fayda ko gooto. Ko mi wattanira kon, mi yaali fayda farq hakkunde muɗum, hakkunde ruuhu e nafsu, shay wahid. Woɓɓe landi jooni wano hannde waɗiri ni ndiyan ɗan no waɗi, woɓɓe juuli e juulirɗe goo, ɓe renndini, ɓe juuli toon futuro e geeƴe. O renndindini e maɓɓe. O ari noon darso on ɗo, si tawi juulugol geeƴe hewti, ɓayle hewti, inchallahu. O juulida e men kan, ka yo yaltu. Ko ɓuri moƴƴude yo juulde e meɗen. Fillagol julde, nde juulidi e jama, fillo ɗum e jama goɗɗo goo, ɗum ɗo no moƴƴi. Imam Ahmad, e mazhab makko on, siki Imam Shafi'i e konngol mum, ko ɗum kam ɓe suɓi. No moƴƴi tentini si tawi jama mo juulta e mum ɗimmum ɗum no ɗuuɗi, ɓuri jama arano on, ma tanƴina moƴƴuɓe no ɗon almamiɓe wawɓe janngude ma ɗum a ɓuri ɓeya. Ko noon Imam Malik kanko o rerɗina, o wi ɗum wona sunna. Kono noon ko ɗum ɓuri moƴƴude, yo ɓe juuludu e meɗen, wona farilla, hara nde ɗo ko ɓen to ko naafugol. Allah hawrni e sawaba.